بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. bandiraɓe ƴeewoɓe tv pinal on fof juurama on jettama on calminama. hande eɗen e yewtere e jewte meɗen lewru korka eɗen mbiya yo Allah jabana en korkaji meɗen du'awuji meɗen kala. eɗen jetta kala ƴeewanɓe ɗeɗo bindanɗe eɗen ñagonoɓe Allah yo Allah hawrana en peewal. eɗen jetta ɗum hooreɓe tv pinal e golloɓe ley muɗum e heɗotoɓe ɗum foof. hande so Allah jaaɓi eɗen gondi e mobbo meɗen ɓi mobbo meɗen ceerno Ibrahima Tayyibou Sylla. so wiyama mobbo Tayyibou Sylla fu ɗum ka famama nden hertade janggoɓe Qur'an anditi leydi Ségou nokku biyeteɗo Markala. nden mobbo meɗen Ibrahima Tayyibou Sylla jeeyaɗo wo Gimballa jooɗiɗo Markala hande ɓi mobbo Tayyibou gonduɗen ɗo. so Allah jaaɓi omo wara yewtande en seeɗa e bindanɗe meɗen korka. eɗen mbiya mobbo Ibrahim assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. sadowoli a juurama a yettama a salminama a silminama e dow bindanɗe e tv pinal ley lewru korka. miɗen jiiɗi andude mobbo Ibrahim an woni homo hen hoto janggoɗa. miɗen jiiɗi pillanoɗa min seeɗa fa min keeɓa komin andi e kabar gurdam maɗa banggal teful andal. bisimillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله مسلم وفولا لك يا مورا. ويلتك نضر من دسانه إن شاء الله. نمبير دانا بما يو مبضيب ليدي جنبالا نوك بيتي رو kam markal woni ko men jooɗi alhamdulillah inchallah nene ɗum andirɗon o mobbo jangguino Qur'an san nene ko min pini ko min janggi jungo makko doye Qur'an inchallah caggal muɗum mi natti jande madras mi janggi markal to mi heeɓi toon def kan e bag foof ay caggal muɗum nde kemmi bag nde nden wonde garu mbomo ga wande jonka jamia université donc inchallah mbiɗa e jamia gouvernement o darde Moustapha Awal Tafon alhamdulillah mi ɓami jamia privé jamia to afrique on tout so allahu darde hitan garonde tiltomi e master alhamdulillah licence ani licence inchallah a weltanama sanne mobbo Cissé Sylla e dow hollitinde men ɗeɗo bindanɗe wonde ɗo puɗɗirɗa jande ila gorko meɗen mawɗo e mobbo meɗen ceernajo meɗen ɗum woni mobbo Tayyibou toon jangguɗa duɗal aywa caggal muɗum a natti e madrasa to Markala to fa a yettima e caggal muɗum a wari université Bamako hono wiyete dow hayre to ana hani tawe to wiyete flash nden licence toon gonɗa hande alhamdulillah yo Allah moƴƴina aɗa e université hono kertaɗo ɗum on biyeteɗo université Ifriqiya jonga banggal franco arabe en eɗen mbiya yo Allah moƴƴin yo Allah faaba fay joni yo Allah newnan en andal. ceerno Ibrahima Sylla hande e yewtere meɗen e dow hono ko wiyete asbabu rizqi fil islam hono sababuji arsuku ko waddata arsuku ko wiyete rizqi hono sababuji muɗum e nder diine islam ɗum woni toɓɓere meɗen hande jewtanta en eɗen mbiya bisimilla cheikh Ibrahima Sylla. inchallah jetti Allah subhanahu wa ta'ala sanne ɗum woni mawdou meɗen o ɗon min asbabi rizq fil islam no mbiɗen jonka sababuji arsuku e islamiyaku hon andirden no suyama islamiyaku tan moɗo wawi yani suyama arsuku tan moɗo wawi no kolli suyama arsuku fou hono fou ko Allah subhanahu wa ta'ala
arzik enta jiya e muɗum nden kadirno Allah subhanahu wa ta'ala hokki ɓernde lobbere yo arzugu muɗum sanne. Allahu akbar. kañum Allah subhanahu wa ta'ala loowi ɓernde muɗum kulol Allah subhanahu wa ta'ala ɗum du yo arzugu muɗum Allahu akbar. kañum ɓi adama laato ɓi adama mbaltiɗo haqqille sanne ɗum du yo arzugu muɗum sanne. si sa joyi kalis watta tawi aɗa hula Allah, sa joyi kalis watta tawi haqqille maɗa ana walti bil aks aɗa joko kalis jaa tawi nden fuu haqqille maɗa ɓuuri sawisade tawi fe sa lelli haɗa anta ko nden no wonno Allah arsinkinta tawi jogaki kalis fe kata hakkille muɗum ana walti ɓernde muɗum ana huli Allah hakkille mum na deeƴi ɗum fuu yo arsugo jeeya an jeeya arsuguji mawɗi ɗum an jeeya arsugu muɗum ɗe hasan ɗi sifa jartonde Allah subhanahu sifiri yani mumine. Allahu akbar. Allahu akbar. Bisimilla. Nan jeeya arsuguji ɗum kesin Allah subhanahu wa ta'ala hokka joomu andal andal ɗum yo arsugo andal ɗum yo arsugo muɗum Allah subhanahu wa ta'ala suɓini jeeya e muɗum. Allahu akbar. ena woni arsugu fa joni Allah subhanahu wa ta'ala hokka joomum mana saraɓe lobbuɓe hokke tile hokke sekiraɓe lobbuɓe. Allahu akbar. tilo kesum hokke zurriya lobbo ɓeygu tilo kesum hokke yani rewɓe lobbuɓe honno sariya darrima. Allahu akbar. Allahu akbar. on foti joguiɓe kalis ɓe yonki na ɓerɗe boyɗe dukkuruji mbarta ɗum e jaar coppa kalis. Allahu akbar. Allahu akbar. ngan kam mari keɓa e ɗi nemaji. Yassalam yassalam. nene nemaji Allah subhanahu wa ta'ala ɗum arsuguji ɗi eɗi kewi sanne sen mbi en limade en mbawata. Allahu akbar. Bisimilla jokke windande ma fa joni inchallah. non nenne hono noon Allah subhanahu wa ta'ala tagi maccuɓe kala maccuɗo mo o tagi fof no o waɗiri yani du muɗum an jogui ɗo heeñi ɗo no o waɗiri arsugu muɗum an jogui ɗo haata. Allahu akbar. nenne kala mo o tagi fof arsugu muɗum ana jokki ɗum fa ngende haaɗa hay. Allahu akbar. tanke jomum ana heddi wurde a tawa arsugo o ɗon na heddi to haaɗi ɗo ɗon arsugo haɗata ɓeydetake ɓustatake ɓeydetake ɓoytake. Allahu akbar. Allah feyso jomum yahene arsugo arsugo o tawa jomum. Allahu akbar. ko Allah feccanma ko e banggal arsugo fay so a immanaki ɗum arsugo o waran tawma. Yassalam. eyi won yani ɗissel fimorel mobbo goɗɗo muɗo moƴƴo Allah ɗum woni o nani mowi wawa en kaala ka haala hono arsugo neɗɗo feyso jomum daara arsugo o tawa ɗum par ce que Allah subhanahu wa ta'ala wiya wa ma min dabatin fil ardi wala fis sama illa ala llahi rizquha. Allahu akbar. nenne ko nani o ayo ko firtan min ɗum mabba minen min gana jannguɓe de eyi ustas inchallah Allah subhanahu wa ta'ala wi felsoyel fuu wala ga leydi ga e kammu koye mana so an felsoyel fuu daaba ɓi adama yo fondu yo kala ko jogui won kala ko mira foof natti hen fuu Allah subhanahu wa ta'ala jogui Allah subhanahu wa ta'ala kañum jogui arsugu muɗum. Allahu akbar. nenne ko wonani ɗum henne ko o wi tafsir ɗum molbaɓe kalirno molbaɓe fewi so o daara e arsugu makko arsugu o tawamo nde o fillis fewi o yeehi faali ladde ley hayre lowol hayre niɓɓude ayyo yeho jooɗi to o wina yolbere warima na so tawi ko wiya Allah ko gonga o andi. Allahu akbar. amin haya ton e heddi wakkati fof nde yolbere nanguimo so ɓeydi fof ayyo nde fof o jalta o wiya hannde ka no anndi gonganoma e nenne on wondi e noon on haalni fa won goro goɗɗo dogi tawi o ley hayroto an yettano hokkamo yani takora jonka buuru ko ñaama. o wi gorko salla ko ɗo ɗum gorko on ko rubbi ɗum sellato so wori salla ƴiwonna kulliladna ko noon fuu yani karetana wari sababu ni waɗi gorko goɗɗo wari tawima kanko ɗum loyol hayre ngol niɓɓunde fe gorko o anda neɗɗo on du anda neɗɗo to anda. Allahu akbar. ay ndem o jeri wallahi ko joomi ko haali koye gonga immata ko. Allahu akbar. Allahu akbar. kala ko mirata e dow leydi e nder kammuli fo Allah subhanahu wa ta'ala jogui arsugo muɗum fo Allah subhanahu wa ta'ala kañum jogui arsugo muɗum. Allahu akbar. inchallah bisimilla. hono noon Allah subhanahu wa ta'ala o fecci waɗi laabi kewɗi ɗi ɓi adama darata yani arsugo muɗum. bisimilla. nenne sen mbi hannde arsugo fof arsugo lobbo woni ko gonɗen wiide par ce
que bani adama en tant que juutini jawlel hono mbiɗon fuɗɗora haala men ka ayyo fa fewi darata ko laaɓi allahu akbar en ɓi adama ne so heɓe ko laaɓi a heeɓi mursi so laaɓat tan mursa jokki mursi allahu akbar par ce que kaare filla ɓe mbi seydna ali landama sallah jowdi tunnudi so joomum yani narrindi dambuɗo Allah mana sakkikindi hijjirindi nafirindi miskina hono Allah subhanahu wa ta'ala narno salla joomum hono lato salla heɓa ko fotna ko no o wi keɓal joomum fuɗarno ɗo haata allahu akbar Allah subhanahu wa ta'ala jammata ko kala ko joomum waɗi fees tawi gotel fof no sappuɗi o yo waɗandi o waɗnan ɗo kaɗo waɗno ɗo haata yata laharto to ko moƴƴi tan ko seni tan ko laaɓi inna allaha yani tayyib la yaqbalu illa tayyiba Allah no seni o jaɓata sona ko seni timi allahu akbar nden ko jiiɓete so rendine ɗum ɗo ko fuu ɗum ka nema muɗum fuu aduna haata torrata woni caggal muɗum nden tan allahu akbar ene ɓi adama son jogui haqqille hunde fuu ko watta so aduna tan haata ka foof ananta a selanino parce que ɗo ko timmata toon abadan noon allahu akbar allah aduna ko wakkati nden no sa tefeli arsukuma fuu tinnoɗa ɗum wona hunde lamde ɗum wona hunde senide sabi ko ɗum juuti fuu kañum ɗum timmojo allahu akbar bisimillah mabo aya noon ana jeeya e saabuji ko hokkata ɓi adama arsugu ayyo arande kulol Allah allahu akbar nden no kulol Allah sababuji hono cabimbinoji fa neɗɗo ɓinguel adama heɓa arsukuji ana jeeya e majji kulol Allah allahu akbar allahu akbar bisimillah nden no siyama kulol Allah hono ɓattirade Allah subhanahu wa ta'ala bimana dewe ndewama kala ko yemirima fo gaɗa kala ko haaɗi fo cela allahu akbar ɗo wima kaara ɗo kaaɗa ko daginima ko gaɗa allahu akbar tenne Allah subhanahu wa ta'ala yali qur'an muɗum waman yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib allahu akbar no neɗɗo fof kullama konko Allah subhanahu wa ta'ala o fof o waɗna joomum jaltirgal kala ko wari joomum so ɓilli fof o waɗna damgal o yaltira hedda ko Allah nden saabi kulol Allah ngol hono sabimbinta ɗum nden no maccuɗo so huuli Allah damal ko ngal tiiɗi fuu walla ko ɓillora fuu Allah subhanahu wa ta'ala hokkanmo bawrugal tiiɗalla makko tiiɗalla muɗum Allah saabi kulol makko Allah kulol makko Allah ngol en jiiɗo e gasoaji kewɗi ƴamɗiɗe yani tarihi islam en ayyo pour e heferɓe arduji kewɗi mi wona ɓe mbawa ɓen imana ko gonɗo hen hen kulol Allah ngol allahu akbar ɗum ɓe kediri kayi so ɓutti gelle allahu akbar yassalam naam hono noon du yani si en wi kulol Allah subhanahu wa ta'ala en kaali haala ɗowtanade Allah subhanahu wa ta'ala ko yani wi fof hono neɗɗo fof kullo Allah subhanahu wa ta'ala ko Allah subhanahu wa ta'ala wi kañum woni yani keyowo ɗum mo huuli Allah Allah heƴan Allah heƴan nen noon Allah heƴine timmi ɗum ka reeni hunde heddaki allahu akbar inchallah allahu akbar ɗum ka fof nder kulol Allah ngol ɗum ka fof nder kulol Allah ngol jeeyi nden no sabi ɗum sabi mbina arsuku mawɗo sabi no mbiruɗa joni ni hono saabe kulol Allah ana sabi mbina so tiiɗ Allah hewti ɓinguel adama o kulɗo Allah ko ɗum tiiɗi fuu Allah hokkanmo bawrugal allahu akbar bisimillah ɗiɗo ɓe ngel attawakkulu ala Allah fawde gikki mum dow Allah subhanahu wa ta'ala fawde gikki mum dow Allah subhanahu wa ta'ala par ce que Allah subhanahu wa ta'ala wi wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh fa joni so Allah so ɓiya noon wakkili Allah subhanahu wa ta'ala wi o heeyi joomum kongon ke o joomum no fawi gikki mum dow Allah Allah heƴan joomum Allah heƴan ɗum allahu akbar nden no hono wakkilade ɗo ni fawde gikki muɗen Allah subhanahu wa ta'ala ɗum ɗum ana jeeya sababuji arsinkinoji ɓinguel adama sanne jamno bisimilla par ce que so fawi gikki ma dow Allah subhanahu wa ta'ala a barɗe monta allahu akbar allahu akbar a barɗe monta hono hadis nura sa sallam o wiya so neɗɗo wi hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim hina yusbih saban wa hina yumsi saban so neɗɗo wi yani hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim so ana wiyata ngaɗa yani kili jeɗɗi so kiiki ɗo werɗu ngaɗa kili jeɗɗi o wi feesi a hoolay ko Allah ko hono murano ɗo Allah waɗan ɗum mana holli bakkilal Allah hono konngol ngol mboltangol yo wolude konngol Allah
bakkila ɗum ɗon ka hannan min de heɗotoɓe tv pinal fa keɓa ko naftoro no feewi nden ɗum ɗo ana jeeya hono kongi wakkilade Allah mbiɗa hono neɗɗo wiyata so wi beete cili jeɗɗi kañum e kiikiɗe Allah subhanahu wa taala o heƴanmo ɗum ko torra walla ko goƴa gonka e makko e wallir min ɗum mom hasbi allahu la ilaha jokkuyaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi al azim. Allahu akbar. hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi al azim. ni wirete jamil den eɗen mbiya ƴeewoɓe tv pinal ɗum ɗo e fayidaji barkinɗi sanne ɗi mawɓe meɗen haalni en ɗo iwde hadisaji nanaɗo sallllahu alayhi wa sallam wonde wakkilade Allah subhanahu wa ta'ala fawde gikke muɗum Allah subhanahu wa ta'ala ana jeeya gueɗe cabimbinoje arsuku fa yettade o wimo wi cili jeɗɗi beete hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah heƴete kala goƴaji maɗa e mabbo fa joni jokku e ley bindande ɗe bisimilla inchallah e tatoɓe ngel al istighfar ko ɗum woni mabbo al istighfar ma darrude Allah subhanahu wa ta'ala yafamu e Allahu akbar Allahu akbar darrude Allah subhanahu wa ta'ala yafamu e Allah subhanahu wa ta'ala no wiide qur'an muɗum فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. إن الله سبحانه وتعالى دونك قصة عن نوح. نعم عن نوح عليه النبي نوح عليه السلام. ويجي مكوبة وهاي الله سبحانه وتعالى ويجي مكوبة دابا الله سبحانه وتعالى يعفى. بتورى الله سبحانه وتعالى يعفو دوني أستغفر الله يا سلام بمبيس بن أصاب بن جيدون إنه كان غفار الله سبحانه وتعالى ولا تكون يعفطر كوزون ونفوف ثم كيلو يرفق درج ما يفهم ويعفطر الله أكبر حتى دون يرسل السماء عليكم مدرارا وبي الله سبحانه وتعالى نل دام بن كم توب بعد الله أكبر فتوي يعني سألوا والتي أبدي الليل يوري فوروجي باتي الله تعالى نلنا كم مجيبيا ليل فورا نعمة ينعر سابع أستغفر الله سابع استغفار الله أكبر دون سبب تكبري الله سبحانه وتعالى يا فهم دين دون يوغاجي سبب سابع سو ليدي توباما هدو فودي بيلي غادي ndiyam دون كسكي ولا نعمة ودي نعم الله أكبر سابع كو ndemandi fudan dabaji karan nden so ɗum waɗi ɗo yimɓe cultan nam bisimilla nden saabi istighfar saabi ɗaɓɓirde Allah subhanahu wa ta'ala yafa Allahu akbar bisimilla ma o wi hata ɗo en Allah subhanahu wa ta'ala hokkan on kesin ɓiɓɓe hokkan on kesin jawdi Allahu akbar jawdi jonka darten dijati ala amwal so ya amwal tan jonga funati jokka funati ngalu jonka so jomum ana hinni darde Allah subhanahu wa ta'ala yafuma wirde astaghfirullah ana hebbini tan Allah subhanahu wa ta'ala heyan ɗum Allahu akbar nden saabi astaghfirullah o jomum yaafete nden arsuko waran sabi ana sabimbina fay toɓo jaati nden jawdi e ɓeygu fuu ɗum heɓe wara Allahu akbar نعم بسم الله أنا في اللي جود أئمة الأربعة من عند قاطع جمع مذهب جناي أيوه يمبي يجي إمامك بإمام تيد الوري سنة كم متوقع ليدا إني يوري كالسي ولا إيه تيد على ده إنه يجانك عندك من عندك الله أكبر هو من جاه من در الله سبحانه وتعالى كيف بنا استغفار بيوم كل كلمة أنا هيرة كم متوقع كذا أنا نقول دي نندو ولا تيد الله جلهم تفاهي دي من جاه من جوا من أستغفر الله من در الله كم من وانا تيد الله قاطع تيد الله قاطع بسم الله وي سلا من يجي في كونغول والله تعالى فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا الله أكبر ويسو الله سبحانه وتعالى يفهم يا الله سبحانه وتعالى يفتح يقول
الله تعالى حكم بكم حكم بجودة حكم ببينغ حكم يعني ماجم بدي كيوا حكم بدو زرني عايش الله أكبر الله أكبر ممكن نعمة واري نعمة أنا دهو كوبي رجعك سابع أستغفر الله سابع أستغفر الله الله أكبر الله أكبر لأن الاستغفار يكون مولد نعم لأن جاء على إنه الله صلى الله عليه وسلم حب من الاستغفار في استغفار يولا فوق كل تعمل نور بقى في استغفار يولا فوق كل تعمل الله أكبر حب من الاستغفار حب الاستغفار فن يفون يلام فو فيس كل تعمل كان كل تعمل أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله فان تعمل فن يفو سبيد دو هندو باس ولا الله الله سبحانه وتعالى جاتي وحلقة تمنتار نور الله سلام عليه ما داموا يستغفرون الله أكبر سوني بكدي nde ɓe zambi fuu ɓe anndan joomi ɓe an to ɓe turto ɓe darɗano yafamo o jukkataɓe on tomoto e arandeɗe calculation jukkano abada ɗum heɓta ko hono tomotore nde allah subhanahu wa taala o wiya o halkatande fade eɓe keddi wadde astahfirullah ɗum istihfar allahu akbar mobba jaga istihfar o ana samti sanne de a samti sanne a bisimilla nden mbi zunubaji ma jaafete jiibaji ma keewa allahu akbar zunubaji jaafete jiibaji keewa inchallah jamɓe ana keeɗi ɗon ɓen ka tiiɗan ɗon no fewi miɗa andi inchallah nden astahfirullah ana jeeya e gueɗe cabimbinoje arsukuji ɗum noneji mum kewɗi wona fay goto ta allah banggal ɓeygu banggal jawdi banggal nema aduna nden no e yaafede zunubaji muɗum ɗo ko ɓuuri fo mawnude hen allahu akbar bisimilla mabbo e caggal istihfar o ɗum woni ɗaɓɓude yafamuya e ngara nayi ɓenguel bisimilla guel yimɓe jeebi hande sanne guel nura sallama tingguinde yimɓe sanne woni yani silatul rahim sonude enɗam allahu akbar sonude enɗam jokkude enɗam yoga wiyata jokkude enɗam ana jeeya gueɗe cabimbinoje arsuka kañum faso haalan fo a hayde sallah hono so woɗɗo so keewi fof kañen ka hono enɗam en taw jaati mum kon dogal koto jiiya ɗum sakku yo hokkata allahu akbar tawi sa wondi e neɗɗo a tinni heɓene nden jaati o yirwata allahu akbar annabi sallallahu alaihi hadith mudun man sarra an yubsada lahu fi atharihi man sarra an yubsada lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahima bismillah mabba halno min ɗum ko firti annabi sallallahu alaihi wasallam neɗɗo fu muyɗo allah ta'ala hunta arzugu o yaaje allah ta'ala hokka ɗum duuɓi juunɗi jomum wuura ko juuti allahu akbar jomum sona enɗam nden jokkere enɗam ana jeeya ko sabimbinta yirwinde arsuku ana junna balɗe barkina ɗum ana junna balɗe barkina ɗum allahu akbar a mobbo ko mbiɗa ɗo ko hande ɗum ana tiiɗe aduna saabi hande nde keɓal wari fuu ko heewi ka suuɗoto yimɓe muɗum saabi ana miila garɗo fuu ndar war tefude hunde nden no jaka en paami banggal diina hono ana jeeya e gueɗe cabimbinoje arsuku soɗɗude enɗam ɗum jokkude enɗam muɗum allahu akbar bisimilla mabbo par ce que enɗan hunde monde hono allah subahana taala wirno hono honno sa sallam wirno enɗan wiya allah subahana taala yani o jokka bimana o tukka neɗɗo tukkuɗomo neɗɗo fu conɗo enɗa ko allah subahana taala sonɗo neɗɗo fu taccuɗo allah subahana taala taccuɗo allahu akbar neno mo neɗɗo mo allah subahana taala yiiɗum fiso seddum waga fi sona yurme allah fi leydi ndi jawto yaɓɓo allahu akbar wona haala fawo maayi o lelode miri kesinka ɗum fof nemaji allah ndenno hono ana wayi enɗam ana du'ono on jokkuɗo ɗum on cuɗuɗo ɗum ana huɗa ɗum on taccuɗo ɗum saabi e ley haala ma joni a wi enɗam ana wiya yo allah jokku balɗe on jokkuɗo ɗum yo allah taccu balɗe on taccuɗo ɗum yo allah dannu en sarre taccuɗo enɗam ya rabbal alamin nam mabbo bisimilla hono hadis kesi nura sallah sallam o wiya hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum salla oɗon balle na oɗon arsuguine sona loɓe mon ɓena mana yim yani tamataro makko nde woni ko yiiɗi findinde allahu akbar sono yimɓe loɓe ɓe jeyata donkiɓe ayyo ɓande gueribaɓe talka en kala mo tiiɗal woni e muɗum fof sa hunciti o tiiɗalla ngan kam wari huncitinde o tiiɗal de on watta so allah subahana taala walla joomum tilo kesen arsuguine joomum
allahu akbar. nden saabi ko gaɗirta saabi Allah ko e jokkere en ɗan ko e wallude talke en miskineɓe ko saabi ɗum ne kasi andun a heɓan ɓeydorade an gaɗowo ɗum allahu akbar. par ce que nura sallam wi kala sadaka mo ɓiyano ittata foof sadaka mo ittata sikirama an e hoorema o woni ko ɓuuri nden enɗan kañum fof ɓuuri wattade ma sonne nden o woni yani nukɗo arande e arande ayyo nden kala moƴƴere fuudu tawan e makko woni e makko ɗum ɓuuri hewde allahu akbar allahu akbar. nden no moƴƴere fuu ana jeeya moƴƴe ɓurɗe moƴƴude fuu waɗande enɗam muɗum saabi ɗum jokkere enɗam woni ɗon a waari saabi Allah kasi bisimilla moom inchallah non enne no kadira en sonde enɗam noon foti mi yeggita ɗum ayyo foti mi yeggita ɗum jama tinno fa joni jokkere enɗam fata wonoyde tan ona jogui eɗen beldi so ñande neɗɗo ma wala fuu haaju ma wala e muɗum ɗum ka hana bilax ko moɗo wawi e kolli de saɗa jogui jowdi ma jata a dogui enɗam mana jogui sikiraɓe ayyo wona yahan jowaɗa nokku goɗɗo ñamani kañum sondi timmi to simɓillaɗo aduna fuu sa yii aduna fuu yiyata yoppe ɓe paɗɗaɓe de ayyo kañ yata nangoydema gara joƴine gurda e muɗum en du sa mayi en du kañum en lotete kañum en nandete le qawru gen jippina le qawru soɓe lamɗo fof wiyande salla hoto sikirama ko woni hoto enɗam o ko woni kañum nanggue tan jippina le qawru allahu akbar allahu akbar. ɓe sona neɗɗo o yoruɗo ɓernde wonki wawa bonde maɓɓe fewi allah mabba ɗum hande jamanu fanɗi ko miltoɗo de fanɗi nden ñande neɗɗo heeɓi keɓal nde ka heɓan yimɓe fa heewa sa a yoppi enɗam maɗa a haɗiɓe ñande basal wari yimɓe joppete enɗam ma ɗum ɓamtoyte fa yettade ñande donketenɗo a wawa waɗande hoore maɗa hunde enɗam maɗa ɗum waɗente fa yettade so neɗɗo fewi wattede ley yanade wiyete homo ɓuuri ɓattade mo kasi nden noon neɗɗo fuu hakkillanta no foti wattande enɗam hakkille nam bisimilla mobbo on noon e jaahen e toɓɓenoɗen jooɓerde kasratul hamdi wa shukru lillah bisimilla firtan min ɗum hebbinde jetto e Allah subhanahu wa taala allahu akbar hebbinde yettude Allah subhanahu wa taala hebbinde yettude Allah subhanahu wa taala Allah subhanahu wa taala wiya la in shakartum la azidannakum ko ɗum firti o wi so on jettimo tan o welnama allahu akbar nden ana jeeya e sababuji ko yirnata arsuku yettude Allah subhanahu wa taala arsuku e dow waɗnima kala nema ko Allah subhanahu wa taala waɗni maccuru muɗum sa yettimo fof o wiya malaika makko ɓe maccurno ko o waɗni ɗum nema andinimo andi konko arsukinimo andi du konko on yani joomum nden no ɓeydan nan joomum nema ka allahu akbar nden ɓinguel adama kala nema Allah subhanahu wa taala waɗanma nde jettuɗamo dow ɗum fuu o ɓeydente o ɓeydnede allahu akbar ay ɗo ka fayi ɓinguel adama so waɗanima moƴƴira yetti ɗum weltoto haada taguɗo tagore ka nura sallam man la yashkuru nas la yashkurullah ɓiɓɓe ara ɓe gonɗaɓe so gaɗima moƴƴata sa yetta sa ronkini yettudeɓe andan deɓe koɓe gaɗi ko ayyo a wata yettude Allah fe allahu akbar allahu akbar nden so a yettali moƴƴanɗoma e ɓikkol adama da yettata Allah wawata saabi kañum woni sababu o ɓe jiyata aɗa gulda waɗa fuu a ronki mo yiyata fiya haqqilma yaha muɗum kesi abada yata mobbo ɗo kano selli jaati bisimilla ñande joni Allah subhanahu wa taala hokki ardu masala ñama fa kara mbiya alhamdulillahi rabbil alamin tant que aɗa duumi hen a ronkata ko ñama kara mbiya alhamdulillahi rabbil alamin sa duumiɗo a ronkata ko ñama Allah subhanahu wa taala foti hewde hinne yirude hen allahu akbar allahu akbar allah allah inchallah nam bisimilla moom e jahan toɓɓere meɗen jeego ɓerde a sadaqa bisimilla ko ɗum firti sadaqa enen mbiyata jonka sadaka sakkade ko sakkade woni sadaka en jokka ayo sadaka ayyo Allah subhanahu wa taala ne wiya kala wo cakki ɗon fof konko yirwinata ɗum hono ko kokkuɗa ko masalan sokki buuɗi sappo ayyo o hokke sappo ɗi hono majji sappo aɗa ɗo tina haaɗi a hokki sappo Allah hokkete hono mum sappo kase hono mum sappo sabi kanko makko ko timmata timmata allahu akbar timmata
hono kesin eɗen mbawi jokkitade hadis meɗen mo mbiɗa nura sallam wiide salla allahu taala ana walla ona arsiguina o sona lo'u moɗon ɓeeno ayyo no fa joni sadaka no wawi nottude ɗo hen ayyo saabi hono yimɓe lo'uɓe talke en miskineɓe ko nandi e muɗum jokka waɗande ɓe fi sabilillah ndenno ko garata ɗum ko ndenno ɗum ne ana jogui ko yirwinta an ɗum arsuku maɗa an jogui allahu akbar yirwina arsuku ma tilo kesen laɓɓina jawdi ma ana sabimbina jawdi ndi laaɓa ɗum laaɓa ndi seno barka du hewta mer kesi sadaka ana sabimbina ɗum ana sabimbina ɗum jawdi senoto ndi waɗan barke kasindu ndi yirwa allahu akbar ko umorwaɓe mbiye sadaka de ɓe mbi ana gifa tikkere Allah ana yerrina yonki sadaka allahu akbar maɗa hoorema ɓi adama e hoore mum soni andi jonka wallahi hakkude mum e Allah ñeñe ko waɗi ko ndar ɗaɓƴumo yafamumen hebbina ittude sadakaji so o jokki sakkade fof hono tikkere Allah sotali joganimo de laato sawoya nde tikkere nde gifa allahu akbar nden nan sadaka ɗo ana huncintina tikkere Allah subhanahu wa taala ɓiwde e maccuɗo muɗum allahu akbar nam bisimilla mamo so ɓi adama mayi nura sallam wi kala ko jomum jogino fof fu ɗon tan haata so hunɗo naɓata lakara sona kulle tati bisimilla nena jeeyaɗe en kulle tati sadaka so ɓi adama maayi ndenno kala golleji muɗum fuu daroto sona gueɗe tati ndena ɗen tati sadaka won e muɗum sadaka ane as-sadaqatul jariya as-sadaqatul jariya hono masalan joni ndi gendi wala e ndiyan caɗal ndiya ana e muɗo wasi ɓundu na wasini ɓe forage o yoppi toon eɓe jara madama e ɗum heddi fesdu ujunere walli leydi ndi baraji muran hewto allahu akbar na o yani o mahini talibaɓe ɗo jangga madama yimɓe ana jangga li nokku makko mo mahi o yani nemuru yettotomo allahu akbar na ɗum yani o awi leɗɗe ɗe fuɗi nde ɗe ɓendi fof ɗaɓɓotore lawol fof so aslam en so yimɓe woɓɓe no fes tawi daaba eno so ñaami kala ko jogui wonkita nemuru yettotomo taweta allahu akbar ɗum wiyete sadaqatul jariya jokka ana jokkiyade ɗum so ana heddi jokkude tan nema muɗum heddi jokkude jomum fay so ley yanade woni allahu akbar ene ko ɓuuri heɓe zaman meɗen hannde o du has tan araɓe en tinni sadaqa jariya sanne kemi yiyata neɗɗo an yarro jawdi mum ndi feccende feccete de feccere wotere nde tawi e sadaqa jariya tan jomum watta allahu akbar so ley yani ɓaranɓe ɗum woni so ley runde ɓe gunde so runde ɓaleɓe so runde tuwa fuu ɓe gara ganka mbar salla jeyaɓe Allah a nafsiro ɗum tawde ɓe maayi fuu ɗum heddi allahu jaka ɓinguel adama ana wawi fewjande hoore muɗum tawi faññande wala e gurdam tawi baraji muɗum ana keddu jokkitade ɗum ana jeeya ɗen gueɗe sadaka mo o moƴƴini so jama ana naftoro ɗum nden fay so dabaji ana naftoro ɗum saabi a wi joni fay so ɗum lekki en nden ɓiɓɓe muɗum ko jogui wonki ñaamiɗo naftorima ɗo e ko nandi e muɗum fuu baraji muɗum ana yettoma asani yimɓe ɓundu walla darnaniɓe nokku hono ɗo ɓe jangata diina maɓɓen ɗum e ko nandi e muɗum moƴƴere jokkude tan allahu akbar bisimilla mo nenne hono gaɗoɓe ɗe gueɗe kañum goni yani annubala wa ulul albab firtamin ɗum kamɓe goni bana joni e haqqilleji cewɗi belɗi sanne andude nemaji muɗum par ce que andude nema maɗa aduna ana woodi mais anda fi nema ma sa maayi ja tawe ka herdata fe ka jokki allahu akbar par ce que masalan aduna ɗo so allahu taala arsini ɓi adama masalan gaɗen milliard goto milliard o nde o mayata nde o itti masalan jonka million e sappo o sakkiki ɗum ayyo wona ko heddi ko kañum ɓuuri hewde sanne so mayi ɓe tan ɓamata ɗum ka ronoɓe jeeyi ko muuyi fof ɓe ngana jooɗi so muuyi ɓe gadiran ɗo woodi so muuyi ɓe gadiran ɗo koni sikki wala nden hono sappo ɗi kokkuɗaji de ɗi tawata toon allahu akbar mbiɗa so ɓiyaron hono ko milta kañum hokki Allah ko de hoorema gaɗnata ko mbiyata accini hoorema ko haba mansura hendu ɓolu tan ko garuɗa saabi Allah ko ɗum jeyɗa nden no ko heddi koka ɗum ka ronoɓe jeeyi ronoɓe tan jeeyi no muuyi fof no gata andu landete kunko muɗo saabi an renndini allahu akbar
بسم الله مام إن شاء الله. نعم. كقال إن كان على صدقة يعني يوارث الله بقلب فارغ عما سواه. بسم الله. يعني دوما de dewal Allah tawi hunde fu ko wana Allah fu ɓerde mana ɓurti tawi Allah taala tan no ɓerde hucci joko ikhlas billah laɓɓinde ɓerde muɗum e nder dewal Allah. e nder dewal Allah. bisimilla. par ce que nura sallam o wiya sallallahu alayhi wa sallam fi ɓi adama so ni o ɓortiniki hunde fof sona hedde Allah subahana taala tan o woni ko rewata kala ko wari e makko fof Allah subahana taala heƴamo nenne kala tiiɗal gonɗo e makko fuu ɗo Allah subahana taala farata hakkude makko e tiiɗal o. allahu akbar. ka so waɗay ɗum henne ko hoore makko fof heddoroto Allah denno ana jeeya gueɗe arsinkinoje sababuji arsuku hono rewde Allah subhanahu wa taala e dow laɓɓingol ɓerde muɗum e nder dewal ngal. na mabbo wakkati ɓillorima en seeɗa bisimilla en mbawi jokkude e toɓɓe keddiɗe caggal muɗum nde toɓɓeɗen kaldu jonka al infaqu fi sabilillah wal ihsan ila duafa jonka warude lawol Allah kañum e wallude yimɓe lonkuɓe wana tawi babu ayyo inchallah. naam bisimilla. caggal muɗum kesin duwade kañum fawde gikkude Allah subhanahu wa taala. allahu akbar allahu akbar. nenne hebbinde du'a hebbinde du'a o ana hunce caɗele ana sabimbina arsuku. allahu akbar. mo Allah subhanahu wa taala wi qul uduuni astajib lakum nodde kam jaɓato on. allahu akbar. so wiyaɗo nodde Allah jaati o yankiri Allah kan yemiri noddom o jaɓato ɗum sabi tagakol ana kasindini e makko an kasigina makko nden no noddudemo hoore e yoga e dewal Allah. yoga e dewal Allah. allahu akbar. feeso o yeeyi jaati wala fof gurna wona kefno asa wala fof watta e nodde Allah subhanahu wa taala. allahu akbar. wala fof nden no ko taga fof ana hasindini Allah. hasigina makko so tawi jomo juulta feefi en tiiɗum fiyan e Allah. allahu akbar. so wuldama tan Allah noddata. tubaw ko mi wiyata annasara mi wiya o mon ji anglais mi wiya o my god. allahu akbar. no tiiɗi fof feeso jomum juulata anda Allah noddamo allahu sona kon won welta ko. bisimilla mabbo toɓɓere sakkitere e wakkato ɓillorima e inchallah nenne gollude ngan kam mbar tewtude keɓal. allah attakassu ɗum woni jokka hono gollude fa heeɓa arsuku gollude fa heeɓa. allah nden ɗum du sababu ɗum ɗum yani fata neɗɗo jooɗo tan wiya e kañum ko arsuku muɗum wara argumum wara arsuku ka waran jonno gaɗa sababu. gara sababu allahu akbar. saabi dina alislama ko ɗum wala hono dina lela tan ñam tan ɗum wan golle woni hen. golle woni bisimilla mabbo inchallah nene toɓɓere nde cekkitortoɗen nde non yo dammugal ngal Allah subhanahu wa taala e hoore muɗum wi ana waɗa so yemiri malaika makko gaɗa so suɓi jaa e makko gonɗi ɓe gaɗa ɗum woni hebbinde juulel dow nura sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. allahu akbar. hebbinde juuluɗo ana jeeya e sababuji arsinkinoji ɓinguel adama. hebbinde juuli e nuraɗo sallallahu alayhi wa sallam. allahu akbar. par ce que moɗo wawi kolliti juulde o nuraɗo sa sallam ana hunca tiiɗo Allah fof bal hon nura sallam konko hadis makko konko yo Ubay ibn Ka'ab ikhtisaran Ubay wimo salla kañum so waɗi jonka zikruji zikrat ɗi fof na duwawuji watta ɗi fof juulando makko tan dartina wi allahumma salli ala muhammad wa sallim salla ko ɗi hewata hen o wi idan tukfa hammuk wa yughfaru dhanbuk. bisimilla. o wi so Ubay waɗi ɗum kala ko wembi Ubay fof Allah taala huncanan ɗum. allahu akbar. nen Allah taala yaaforo sunubaji Ubay en ɗo waɗi so moɗo wawi mbiye juulo nura sallam saadatu dari wel hoore e ley cuuɗi ɗi galleji ɗiɗi aduna e lahara. mabbo a weltanama sanne dow windande maɗa nde ɗo welde mi keeɓi fayidaji sanne. bisimilla konngol maɗa cakkito e dow raɓɓinɗinade inchallah konngol an cikkite non en kaji haala juulo nura sallam sallallahu alayhi wa sallam yimɓe kana yani wamde hen feefi ɓe kani hebbinde ɗum sanne sona wakkati nangi e jaatti on toɓɓerne andimi yani wonde inchallah yani sallah jaaɓi wakkati goɗɗo addi e won so en keeɓi bisimilla inchallah enen mbiɗa salmina dendagal heetoɓe en fof inchallah
lewru korka ko yani dewe Allah ngande Allah subhanahu wa ta'ala jabu amin amin ya Allah amin ya Allah kala taro atida fu Allah subhanahu wa ta'ala kan amin Allah amin ya subhanahu wa Allah ta'ala amin ya Allah Allah subhanahu wa ta'ala non e honar amin amin Allah subhanahu wa ta'ala ren e kul amin amin ya Allah wa sallim yawoɓe TV Pinal on fof on juurama jettama on calminama e dow yewtere gonnoɗen hannde kabar hono sababuji arsuko nder dina alsilamako en keeɓi fayidaji kewɗi immorade to mabbo meɗen Cheikh Ibrahim Tayyibou Silla nden eɗen mbiya bisimilla a weltanama no feewi a salminama e kala ƴeewoɓe TV Pinal e golloɓe TV Pinal hooreɓe muɗum fo eɗen mbiya ɓe yo Allah holli en wakkatu goɗɗo yo Allah holli en timmoɗe korka e baraji mum e mbarjari muɗum kala eɗen mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين